الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد سكرا بنجولكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله إن جوكان جنجر لمن تفسير القرآن الكريم daga hadarno en ɗon nder suratul baqara en ɗon edo ummoto jotta do ayare cappai jeɗɗi e nayi karan summa kasat qulubukum min ba'di zalika. Jomirawo wi onon yahudanko en ɗiɗi pat ɗi kollaɗon ayaje ɗe Allah holliɗeɗe fuu maje, amma sai ɓerɗe moɗon joori min ba'di zalika almazkuri ɓawo inna ɗum min ihya'il qatili yeɗinki mayɗo ɗo baraɗo ma qablahu e ko salino min al ayati ayaje pat ɗe Allah holliɗeɗe fuu maje, amma sai fuu e nonni ɓerɗe yahudu sai Allah waɗi ɓerɗe yahudu e latiɗe jorɗe. Wahiya ɓerɗe yahudanko en ay alqulubu ɓerɗe maɓɓe ɗe seɗɗa garti kal hijarati bano tafaje fil qaswati ha yoruki aw ashaddu qaswatan kay ɓerɗe yahudu ɓuray ma tafaje yorugo, ɗe ɓuri yorugo min ha ɗe ɓuri tafaje yorugo. Wa hadhihi alqulubu ɗe ɓerɗe qasiyatun ɗe jorɗe kal hijarati bano tafaje aw ashaddu qaswatan min al hijarati kay ma bo ma sai mbi'en ma ɗe ɓuri ma tafaje yoruki. Yaqulu rasulul karim sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam oɗo wi'a inna hadhihi alquluba tasda'u kama yasda'u alhadidu idha asabahu alma'u qila wa ma jala'uha qala kasratu dhikri almaut wa tilawati alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi ɓerɗe ɗe ɗon tunna, mana ɗe ɗon gaɗa dotti ɗe tunna bano jamdi tunnirta to mana to jamdi nasti ndiyam na hendi ɓalwa sai ɓe ƴamata annabi sallama to ɗume on ɓernde bo to nde tunni ɗume nde waɗante nde laaɓa. Annabi joyi ɗuɗɗinki siftorki mayde e bo jango qur'anu. Kanjum o wiya qul rasulu sallallahu alaihi wasallam, annabi joyi ɗo wiya inna hadhihi alquluba tasda'u kama yasda'u alhadidu, ɓerɗe ɗon tunna ɗe ñorwa bano jamdi ñorwirta. Qalu ɓe wiya fama jala'uha, ɗume lotata ɓernde laɓɓina nde ya rasulallahi? Qala wa tilawatul qur'ani wa kasratu zikrillahi, janguki qur'anu e ɗuɗuki innuki Allah wa kasratu zikril mawti e siftorki mayde. Idza qasal qalbu to ɓernde yoori wa mata nde maayi li kasratin gaflati ngam woytugo yejjutugo Allah ɗuɗani nde ha nde wartima ba nde wande ma, to awli kasrati zunubi ma bo zunubaji mare ɗuuɗi ha nde warti jonta kam zunubaji jornide. Yahtajul insanu ɓi adama oɗon buke ila ihya'i o yeɗina ɓernde mako nde. To ɓernde wati to nde innata Allah nde watai, to nde wati ɗume yeɗinta nde? To sai o wi to fa idza darabahu bi kalimati la ilaha illa allah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ni jomu ɓernde o hoci kalimawol la ilaha illa allah muhammadur rasulullah oɗo fira ɓernde go bano oya baraɗo go nde ɓe koci ɗemgal nagge e pimo na o ummina na o yeɗina. To ɓernde bo to nde wati hocu kalimawol la ilaha illallah ɗuɗɗin la ilaha illallah to fuɗɗon fiyande ni kayre bo nde yeɗe. To ni wa tilawatil qur'ani, non ma bo to jangirde qur'an ɗuuɗi ha ɓi adama ɗon ma ɗon ummina ɓernde wande. Wa khala'il batni, non ma bo to ustugo ñamɗe, to goɗɗo usti ñamdu oɗo ñama daidai mako to ɗo ma ɓernde mako laaɓay. Wal munajati bis salati fil layli, non ma bo wundotirgo be Allah, mana wondugo be jomirawo ɗuɗɗinki julɗe jemma fuu ɗon yeɗina ɓernde. Rubbama tamutu nafsu fa yuhyil qalbu, to sai nafsuyel ngel jogingel terɗe umroyel kallungal ngel wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i, ngam nafsu kañum umrata ɓi adama hundeji baɗɗi nafatamo. Nafsu kañum wala ko andi sai ñam yara sai haala ɗutka sai jima'u irin maji kanjum woni nafsu. To nafsu man to goɗɗo heɓi sottini nafsu man he ɓernde muɗum yeeɗa. Kanjum e rubbama tamutu nafsu, to heewi sai tawa ɓernde nafsu kam wati, to nafsu wati fa yuhyil qalbu, ɓernde bo sai yeeɗa. Kanjum Allah wiyata yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayyi. Allah ɗon yeɗina way ɗo wurtina geeto nder mayiɗo, to nafsu maayi sai qalbu bo yeeɗa. To wayake fere bo wurtina mayiɗo nder geeto, mana yake fere bo sai tawa ɓernde man sai nde tampa, to nde tampi sai nafsu jalonde, nafsu jalake nde bo kanjum wonta torride kan. Idza hayyati nafsu, to nafsu yeɗi ma matal qalbu ɓernde maye. Wa idza hayya al qalbu, to ɓernde yeɗi bo
matati nafsu bo maye. Mautun nafsi tarkuha muradatiha wa ruju'uha ila alhaqqi. Ko wiyete mayde yonki ki acca ko ki muyata, ki acca hajeji maki, ki lorano jomirawo. Kanki woni yonki ki to kanki on ki wati. Ngam to yonki wati kala hajeji maki fu ki hewata ki wada dum. Sai ki hota di Allah mari hajata. Wa haythu anna alqalba shabbahu alqur'anu bil hijarati. Bernde bo hado aya jomirawo nandinde be tafajana be tafare. Fal insanu yataju fi kasrati alhijarati ila darbin shadidin wa ila quwwati jama'atin. ولهذا فضل الذكر جماعة عن الذكر فردا. To bi adama odon buka to tafare wari saldorima ayinde nde sati masin ayidi bo pusade to no gadata sai dabbita piro dum shembiddum tefa bo wallobe mafigo ha pusa tafare go kanjo bi adama odon buke to pusay tafare o heba piide nyaadde mana figo be sembe nden bo o heba sembe yimbe bo wallobe mo kanjo wadi wadugo zikiru nder yimbe burna e do wadugo zikir fere mo e ta do wada zikir fere ma do ka fere ma don habdira dum pusa tafare bietande bernede amma to nder yimbe nay o wado wada ta do ka fiyo e man dudi e tawa bernde diggi wali anna al jama'ata idha tama'u ala darbi hijaratin ngam yimbe to e moftake be bi e pusa tafare wore yakunu ashadda ta'siran min darbi fardin dum buri battidingo fusugo tafare man jawdum buri dotto goto wiro fusayde goto kan sadatama odon tappa ha osama amma to yimbe dubbe o tappiri do sende fusatan fali hadha ngam dum az-zikru jaharan wa az-zikru ma al-jama'ati lahu fa'idatuhu wa natijatuhu innugo Allah do wangina bayimbe garata hayra nyande jum'are ni be bo wargo zikru nder yimbe to dum don mari fa'ida majum don mari natija to sai jomirawo to berde yahudan ko to nde Allah nandi de be tafaje sai tafaje go kultori wa inna min al-hijarati wa inna lama yatafajjaru minhu al-anharu min al-hijarati ndir tafaje go de nani jota ka nandi ne be berde heferbe to sai tafara wonde sai de seki sai shofin adika ndiyam wadi ka ilugo ndir tafare man min al-hijarati ndir tafare lama wodi nden de al-anharu shofi yatafajjaru faqiti minhu hamudu konde daga wakkati ma sai hende seki tat e seki sai ndiya wadi ka ilugo nde hollani kayre kam nde saata ba bernde kefero e bernde kefero ka catunum fusata ko to amma kayre dade jotta har ndiyam ma don ilandir mare bayanu anna ba'da al-hijarati al-yanu min al-qulubi tafaje godde de buri berde godde yo diggugo bernde to nde yori wane tafare al-qulubu ashaddu qasatan min al-hijarati berde de buri tafaje satugo inna min ba'da al-hijarati nder yoga tafaje man lama yatafajjaru minhu al-anharu wori tafare de shofin ade ka ilugo nder mare wa inna minha don nder tafaje man lama yashaqago wodi wonde bo sende seki kayre tafare go fa yakhuju minhu al-ma'u kayre ma sende wodi ka wurtago ha mare to kayre ma nde labbina nde nanda be bernde kefero wa inna minha don nder tafaje lama yahbidu wonde bo sai dirtoy daga do yanzuru nde jippoy min ulwin ila asfala nde dirtoy daga do nde yani haleddi min khashati la de pat dum no fumaju tafaje de ngari dum ngam hulgo Allah amma wa qulubukum ono yahudan ko berde modon data ta asar dum battinay e nda tafaje ma de enani de nandina berde heferbe de padde canjake amma berde kefero ko sanjinde sadi wala talinu de diggay bo wala takshawde jankinaki bo berde yahudan ko de jorde kanje wallahu be gafirin jomirawo fanawo acco amma ta amaluna ko koton o woytay bo accata inna ma yu'akhirukum wa nusabbitina on li waqtikum yogo wakkati modon kala ko ngida do wari ha duniya do fu dum boronda dum toñande dum masibo goddum ko watte fanni Allah na yejjitu dum na o anda dum odon sabbitina goddo man hidde ko wakkati ma ko yotto to wakkati ma ko yotti to jam sai o salo tan afatan mauna onon mu'minin on tammoto an yu'minu yahudan ko be nuddina ha tata imanu mabbe ay yu'minu lakum be nuddina on yahudan ko
onandana wa qad kana fariqun minhum alhali yabra wonne nder maɓɓe laatake yasma'una kalama allahi ɓe ɗon nana bolle allah. qala almufassiru fi tawrati mufassiru wi ja suyuɗi o wi ɓe ɗon nana bolle allah nder attawra walakin law kana fi tawrati lama taja li qawlihi summa yuharrifunahu. ay attawra kayatake ɓe canji ɗum. ɓe ɗon nana ni mana ɓe ɗon nana ko allah wiyata ha deftere mum qur'anu ɗo kamɓe yahudanko'en. summa yuharrifunahu ɓawo ɓe nani bolle allah ɓe andi ɗe sai ɓe canja ɗe min badi ma aqaluhu ɓawo ɓe paamiɗe bo amma sai ɓe battita sai ɓe mbiyano maɓɓe ɓe mbiya aynon allah wi huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi ɓe mbiya ɗum min alkitabi wa ma huwa min alkitabi sai ɓe mbiya ay hunde nde ɓe jaa ɓe kawta hunde ɓe kawta wolde ɓe kawta haala ɓe kawta kiita kamɓe fa numika ha maɓɓe sai ɓe mbiya allah wi ka allah bo wi ay to ni wa hum ya'lamuna alhali bo ɓe andi to innama hadha nazala fi jama'atin to aya kaka jippake dow yimɓe woɓɓe iktarahum musa annabi musa sufti ɓe fa zahabu ma'ahu ila almiqati nde jomirawo wimo o yaha o jaɓa attawra sai allah wimo to o wawi o hooca yimɓe woɓɓe o yaada so sufti yimɓe ɗuɓɓe nder yimɓe maako o wi to ɓe njaha ɓe ɗoftamo ɓe jaha ɓe jaɓoya deftere ko. to nde ɓe dilli wa sami'ul munajata min alhaqqi ɓe nani annabi musa ɗon wolda be allah. sami'ul haqqa ya'muru musa wa yanhahu ɓe nani jomirawo ɗon umra annabi musa ko umratamo ɗon haɗamo ko haɗatamo mana deftere annabi musa woodi umrore woodi kaɗaɗi fuu ɓe nani allah ɗon wi'a annabi musa ndano watta fa harrafu sai ɓe canji ko allah wi wa baddalu ma sami'u ɓe battiti ko ɓe nani wa hum ya'lamuna annahum muftaruna ɓe andi ɓe feway bo ɓe garti ngari ka wigo yimɓe ay kaza allah ka wi bona kanka to ni. to kamɓe nafiki en wa yahudanko en go wa idha laqu ay munafiqul yahudi munafiki en nder yahuda to e potti alladhina amanu ɓe fotti be sahabo en nuɗɗinɓe annabijo sallallahu alaihi wasallama qalu sai kamɓe yahudanko en go sai ɓe mbiya amanna ay minon ma min jaɓi min nuɗɗini bi anna muhammadan nabiyyun muhammadu ko min andi ɗum o annabojo wa huwa almubashsharu bihi fi kitabina kanko bo min shenira ha deftere amin fa kan nder deftere annabi musa inde annabijo be tinnore mako ɗon nder ton ngam man ɓe jaɓi annabijo ɗum annabojo amma e feway banni e mbiyata mumin en to e potti. wa idha khala ba'duhum ila ba'din ɓawo ɓe gewtidi be sahaba en banni sai ɓe lori ɓe jeeɓe tawi mawɓe maɓɓe kanjum ba'duhum yoga maɓɓe famaro en kadi khala to ɓe perwi ila ba'din ɓe tawoyi yoga mawɓe man to jeeha mawɓe no hande bo ko mbiɗon ɓe enen foti mbiɓe ɓe tokko muhammadu ɗum gonga kanko bo on annabojo cenaɗo ha deftere meɗen sai mawɓe man mbiyaɓe qalu mawɓe man sai mbiyaɓe ru'asa'uhum hohoɓɓe maɓɓe man jagorɓe maɓɓe man sai ɓe mbiyaɓe atuhaddisunahum bima fataha allahu aleykum on ngala hakkilo tan hunde nde laati enen kerorade mana ɓe anda ko anduɗen nden ko anduɗen ɗum gaɗon ka andingoɓe ɗum atuhaddisunahum on gewta e muminin ɓe tokkiɓe annabi sallallahu alaihi wasallam al muminina bima fataha allahu aleykum ko jomirawo andini on arrafakum ko andini on fi tawrati nder attawra min naati muhammadin tinnore muhammadu nde sallallahu alaihi wasallam on mbiya yimɓe mako har on andi ma ɗum kanko on annabojo on gaɗan ɗum liyu hajjukum bihi ngam ɓe jokkira be moɗon yukhasimukum ɓe jokkira be moɗon inda rabbikum haro jomi on on anda to on ɗon mbiya ɗiɗi kam ɗum hujja ɓe keɓata dow mon to jeeyi layira on mbiya on anda annabijo sai ɓe mbiya na onon mbimi min tokko muhammadu on o gonga na yewwa ay ɓe jokkira be moɗon ha lahira sai ɓe mbiya inda rabbikum fil akhirati yuqimu alaykumul hujjata ɓe darnay hujja dow moɗon kamɓe muminen to on ɗon mbiya ɓe gonga ta jaɓe mbiya ɓe gonga to mbiɓe gonga kam fakat en andi annabijo ɗum hanko amma to en ɗon mbiya ɓe gonga to ɓe keɓi hujja kamɓe ñaata kujjoro e yeeso Allah ay yahuda ka woodi andal ɓe andi darngal ɓe andi ko doggata darngal fu afala taqiluna e oron on pamata annahum yuhajjunakum ɓe jokkira be moɗon ha darngal ɓe do'a on to ta jaɓe ta mete wi'ugo ɓe way muhammadu ɗum gonga onon ka ton potti be maɓɓe ni onon kan gone dow dina mon on yahudu tan amma ta jaɓe kollon ɓe way muhammadu o gonga qala ta'ala sai jomirawo wi ngam ruɗɗita ɓe
o to kadin ngam ɓe mbi'ay mumini en annabijo ko gonga Allah bona andana awala ya'lamuna ɓe andana kamɓe yahudanko'en daga mawɓe man haɗoɓe famare wolwugo ɓe andana anna Allah ya'lamu jomirawo ɗon andi ma yusirruna ko ɓe cuɗata ma yakfuna ko ɓe cuɗata ɓe giɗa wiigo annabijo ɗum annabojo ngam tawa tokke wama yu'linuna ko ɓe banginta yusirruna ɓe banginta min zalika ɓe jaa ɓe mbi'a famare maɓɓe jaa mbi'a mumin en annabijo o gonga ɗi pat Allah andi ɗi wa minhum ummiyuna nder yahudanko'en woodi ɓe anda ko ɗume awammo majjuɓe ɓe anda ko ɗume minhum mana min al yahudi nder yahudanko'en ɗo woodi ammo en majjuɓe wala ko ɓe andi kamɓe deftere tawrane ma ɓe andade la ya'lamuna al kitaba ɓe anda deftere maɓɓe nden ma la ya'lamuna tawrata ɓe anda tawra nden ma de Allah jifani annabi Musa ne ɓe andade wala ko ɓe andi kamɓe kam illa amaniya sai pewe tan ɗe mawɓe maɓɓe mbiyata ɓe lakin amaniya sai peweji akadhiba pewe ɗe mawɓe maɓɓe pewata ɓe kanje tan ta wimo deftere qur'anu wi kaza wi minon deftere mi wi kaza alhaali o meeɗa o yi'a deftere maɓɓe man o meeɗa o nana goɗɗo janga nde kanko on mawɗo ma ko taw wimo nda ko nde wi to joto misalu julɗo o anda ko ɗume o anda qur'anu sai o wi Allah wi ha toye o tawi ka no Allah man wi iri ha toye to noon kamɓe wo deftere maɓɓe ɗo ɓe andi ko ɓe mbiyata ɗum wala ko ɓe andama ko ɗume amma ta foti ɓe yahudanke yeeso wima aa hanko hujja makko kaza kaza ta ƴamimo ha toye o tawi ɗo wima Allah wi ha toye o wi o wima ha deftere amin waddu e deftere man to waddinde tawa ka wala to ni wa inhum illa yazunnuna kamɓe ni ɓe laataki ko ɗume sai ɓe yikkoɓe tan zanna gikke tan wala ilma indahum wala ko ɓe andi ɓe ngala andal lamgal ha maɓɓe jomirawo fawailun satuki yangada shiddatu azabi yangada shatuka ka tabitani lillazina ɓen yaktubuna alkitaba windoɓe bindol ɓe binda hunde windade ɓe binda bindol bi aydihim e juuɗe ɓe bindata ɗum kamɓe on yahudanko'en muktalagan hunde fernade min indihim ha maɓɓe kamɓe ferni ɗum kamɓe titi ɗum kamɓe bindi ɗum ɓawo ɓe bindi ɗum summa yaquluna sai ɓe ngara tawa tokkiɓe ɓe mbiɓe hadha min indillahi ɗum fa Allah kanjum Allah jippini alhaali bo Allah jippinayi kamɓe bindi ko waɗi ɓe gattano noon liyashtaru bihi samanan qalilan ngam ɓe keɓa ceedon duniya seɗɗa be majum to ɓe keɓi ngaɗi ka wigo ɓe ayi dano Allah wi dano Allah wi ɓe bo anda to jam to ɓe ummakki koɓe giɗi fu ɓe mbiya ɓe man Allah wi ngaɗon kaza Allah wi gaddon kaza Allah to ni heɓe ngaɗa ka jaɓugo ceede ha famare ma mina duniya ɓe ɗon jaɓa ceedon duniya seɗɗa ɓe kuwata ngal wa humul yahudu kamɓe o yahudanko'en ngayyaru sifata nabiyu sallallahu alaihi wasallam fi tawrati ɓe battiti tinninore annabijo wonde nder attawra ɓe wina ɗum kanko wa ayatal rajmi aya rajmu to goɗɗo o jeeni o meɗi tegal o bareteɗo o piɗeteɗo ɗo ma ɓe itti aya man wa katabu ha ɓe bindiɗi tinninore annabijo ma ɓe mbiya ay mo tindinaɗo o kam kamɓe kam mo ɓe tindina ɗum goɗɗo on dammuɗo ɓoro gasajo an ka tinnore ñiddude ɓe tinda sai mbiya hanko wiyete annabijo garowo on ngam ko waɗi luuta be sifa annabijo sallama to noon aya rajmu bo ɗum bo sai mbiya hamɓe ka Allah wiɓe to yimɓe goɗɗo o jeeni ɓawo o meɗino tegal ɓe ɓilamo dow wamde ɓe titinamo gaɗa mare ɓe laɓamo tawon ɓe laɓa hoore mako ɓe ɓilamo dow wamde ɓe titinamo gaɗa mare wamde go waɗa ka samdurgo be mako yimɓe fungi amo o semti to semti ɗo kanjum wiyete kiitama Allah winda ɗum nder deftere maɓɓe Allah kam wi to mo meeɗayi tegal ma to o jeeni o ɓocce meɗo tegal to jeeni fiɗe mbare banni wa katabu ha sai ɓe bindiɗe ala khilafi ma unzila dow ko luuti no ayaja man jippinira Allah wi ɓeɗo fawailul lahum yangade tabitaniɓe mimma katabat aydihim ko juuɗe bindata ɗum fewre ɓe ngara ɓe tunna ɗum ha Allah ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام ولا ɓurɗo toñago bano goɗɗo on o hawta fewre o wi o yerɓaninde Allah o wi Allah winde min al muktalaqi kanjum woni pernaɗi ɓe pernata ɗi ɗum azaba tan ɓe foɗanta hoore maɓɓe wa waylun lahum yangade tabitani ɓe min maksibuna ko ɓe kuwata bo min ar rusha kanjum woni ñamugo rishwa kamɓe yahudu ko de naɓe ɗon ha hande
jetta bankiji duniya ɗo pat nano kamɓe garteɗi bankiji ndiyam na ndiyam ɗum kanjum wiyete rishwa yowa goɗɗo hokka ceede seɗɗa ɗe ngaɗa ka rimugo nyamade ma nde timmata nde waɗi ka rimugo tan to o yoɓi sai ɓe to a yoɓi dayi ko nde rimi ma tawon nyamade ma wonde ka yottaki tawon jotta ka wakka yoɓugo ceede ndiyam to ni kanjum waɗi rishwa kanjum kugal yahudu bo wa qalu kamɓe yahudankoɓe ɓe mbi lamma wa'adahum an-nabiyyu annara da annabi sallallahu alaihi wasallam to gikkuji ɓe kuwata ɗi ɓe anda fa ragare maji hite e fayi mana ɓe nasa yite sai ɓe to ɓe jaɓi ɓe nasa yite man amma ay ɓe neɓata nder mage lanta masanan naru ɓe mbi ay hite man ge memata min illa ayyaman sai nyalawmaje ma'dudatan limtade qalilatan seɗɗaje ay 40 nyalɗe 40 tan ɓe gatta nder yite sai ɓe ngurto wa muddata ibadati abaihimul ijla ay baba nde wino ngari nyalɗe 40 daga majum kala yahudankejo hoto nasti yite to waɗi nyalɗe 40 ɗen ni to nyalɗe ɗe baba mako nde wono ngari sai wurtine yite ni ɓe mbiyata summa tazula sai yangata kanka ka itto ka acca ɓe qul lahum bi'aɓe ya rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya muhammadu attakasum indallahi ahadan alkawalna allah ƴeftani on e dow banniɗo wigo e on nasata yite sai ɗon nasimawo balɗe 40 tan ngara ton misaga non godi alkawal minhu daga Allah bizalika wigo balɗe 40 tan ngara ton nder yite ngurtoɗon sakku mbi on ay Allah alkani on wi on to on nasa yite ma balɗe 40 ngara ton to Allah wino kam ɗon sai mbi on falan yuklifa Allahu ahadahu falan yuklifa Allahu ahadahu jomirawo lutinta alkawal mum ay hanko alkani on balɗe 40 Allah alkayi am taquluna am gol maragol bal bal wala alkawal ko ngale taquluna ma la ta'lamuna ko on anda tambi anton jomirawo mana on ɗon pewa moɗon sai jongintonde ha Allah jomirawo bada na non kawontiri wigo ɓe nasata yita fewre tamassakumun naru hita kange memay on ono yahudu o takaluduna fiha on dumoto ma nder mage na onon tamma man kasaba sayyi'atan ko mo huy kugal keferako shirka no hawtani Allah wa hadat bihi khadi'atuhu bohol mako filitimo ko khadi'atuhu bofi mako filitimo min kulli janibin ko to fu o bofo tan be ammata mushrikan har o mayo kefero oɗo to nasita wala wurtago fo ulaika irin ɓeɗo ashabun nari haɓe te jomiraɓe yite hum khaliduna fiha ɓe dumotoɓe nder yite adake Allah hoddirani ɓe dumago nder mage wallazina amanu nuɗɗinɓe Allah bona wa amilu salihati ɓe kuwi kuuɗe boɗɗe kamɓe bo ulaika ashabul jannati kamɓe te nastoɓe aljanna hum khaliduna kamɓe ma ɓe dumotoɓe fiha nder aljanna qarana aljumlata al ula bil fa'i to ha man kasaba sayyi'atan wa hadat bihi khadi'atu sai o fa ulaika o waddi fe kanjum jumla arande ha o hawti ka be fe lianna dukulahum nara yatasabbabu fihi fayuja'u bil fa'i asabiyati ngam nasugo maɓɓe yite kamɓe forani ɗum hoore maɓɓe hamɓe gaɗe sababu nasugo maɓɓe yite kanjum sai Allah wi fa ulaika sai waddi fe wongo sababiya nde sababu onon on pooɗe on nasa yite kam to nda fa o sababiyati wal jumlatul akhiratu jumla ragare ha bona wallazina amanu wa amilu salihati ɗum bo wala fe ay so wi ulaika tan ulaika ashabul jannati to kanka bo laysa fiha fa'un wala fe nder maka lianna dukulal jannati ngam nasuki aljanna la yatasabbabu bi amalil abdi kanjum bo wala sababu kugal jeyaɗo na kugal jeyaɗo nasata jeyaɗo aljanna kala mo tawa nasi aljanna fu oɗon nasta aljanna be hinna e Allah amma kugal mako mi yaratamo aljanna ko ɗum moye annabi sallallahu alaihi wasallam o meɗi wigongol o wala nasto aljanna ko moye sai ɓe mbiyatamo har kanko fu o wi haywa aya kanko sai to Allah suddirimo be hinna e muɗum to gam man nastugo aljanna kanjum ɗum wala sababu ha mi huwa kaza to mi huwi ɗum ni mi andi fakat mi nastai aljanna ka kam ka wala nata huwi kugal ma sai to Allah ma jaɓi ka to wi o jaɓagal negal nafata yowwa foti o jaɓangal o jaɓangal ko o jaɓangal o yerdakingal jam ala timmingal nafata lan yurtira ahadakum amaluhu aljannata annabi sallallahu alaihi wasallam wi goto moɗon fu kugal mum nastinta ɗum aljanna qalu wala anta ya rasulallahi ɓe mbi har amma ya rasulallahi kugal ma nastitama aljanna nam qala wi wala ana
mimma kugal am nasata aljanna illa yata gammadani lahu bi rahmatihi heto jomirawo ma'ana suddiriyam be hinna e muɗum joni idha mata al insanu kafiran to ni ɓi adama o maayi o kefero nda kala nara o nasta yiide tan wo khalada fiha o dumoto bo nder mage ko waɗi bisababi kufri ngam keferaku mako nde o silmayno o wuri nder keferaku o maayi nder keferaku to hito fayi wa idha amana billahi to nuɗɗini allah bona o amila salihan o hoyi kugal bongal dakhala jannata o nasta aljanna amma bi fallillahi tabaraka wa taala aljanna kañum heɓatako be kugal sey moƴƴere allah tan e to allah moƴƴani goɗɗo sey o heɓa aljanna amma ngam kugal makko yartamo aljanna amma keferaku yaran goɗɗo yiite ha o duumo nder maje ma wal khuludu fil jannati bi fadlillahi tabaraka wa taala wal khuludu fil jannati e duumaki nder aljanna pat majum moƴƴere allah wal khuludu fin nari wal khuludu fil jannati wal khuludu fin nari sahar fihi man riwayatu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam duumaki nder aljanna waraɓe nder aljanna duumo nder aljanna woɓɓe bo duumo nder yiite ɗum pat majum hadiseji gaddi ɗum annabi sallallahu wolwi wo duumotoɓe nder aljanna on duumotoɓe nder yiite wal insanu lam yamal amala yukriduhu fil jannati aw fin nari amma ɓi adama wala kugal ngal o hota nga alkam ngal dumnaymo nder aljanna ko ngal dumnaymo nder yiite o kefera ko dumnay goɗɗo nder yiite to moƴƴere allah bo dumnay goɗɗo nder aljanna fal kafiru walaw kasurat khadi'atuhu in uziba ala khadi'ati 100,000 sanatin la budda an tatanaha sayyi'atuhu yawman ma to kefero no boofi mako ɗurri fu be no kugal mako halliri fu to waɗama nder yangada o yangita duuɓi ujune temerre oɗon nder yiite ay kuuɗe kalluɗe mako wonɗe timmi ay ana to kugal no kan sey o wurtina yiite man jotta ka kalluɗe timmi o hota aljanna bo waɗata ngam kuuɗe mako man to ni oɗon nder yiite man o neɓi nder mage kuuɗe kalluɗe kan timma e wal muslimu julɗo bona idha juziya bi kulli dharratin min a'malihi 100,000 amin fil jannati la budda an tantahi a'maluhu julɗo bo to wi'ama kugal mako dumnatamo nder aljanna to yiɗi wi'e kala ngel o huwi gotel fu zarrayel ngel o huwi bongel fu o warjite joɗago nder aljanna duuɓi ujune temerre ay duuɓi man ɗi timmay to ɓawoɗi timmi bo to nden kam ko joƴintamo nder aljanna hanko ma kuuɗe ko boɗɗe timmi e sey o wurto to ni gam majum aljanna e yiite fu na kugal ɓi adama dumnata ɗum nder maji idan nden kam ma huwa sababu fil khuludi fil jannati aw fin nari alhamdulillah al ilmu indallah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati